أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calminii on, min njuuriima on. Haa jooni eɗen ngarti e yeewtere meɗen Konngol Lislaam, yeewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV kala ñalawma aljuma so tawii oɗo sahaa heedi. Aljuma jawtuɗo o eɗen kaalanno ko faati e lootde maayɗo haa e hasnude. Eɗen kaalanno e geɗe jiɗaaɗe e hasnude maayɗo. En mbino ko 12. En keɓino limtude heen geɗe 10, hawre ko njoginoɗen e hojomaaji meɗen gasi. Hannde so Allah jaɓii, ɗoon tuggeten, njokken geɗe ɗiɗi keddiiɗe heen ɗe, haa ko faati e hasnude maayɗo e lootde ɗum. Eyi, ko wattatno 11 o woni, ene yiɗaa waɗde uuranteeji, geɗe uurɗe, gila e cuuraay en, ma walla lati, waɗee e kasanke he, ko e geɗe jiɗaaɗe jeyaa. Ko hono noon kadi ene yiɗaa joomum hasniree wayno comci makko ɗi o juuldatno aljuma. Ma walla so tawii ko jaanooɗo hajju, comci ɗi o harminirno hajju, o hasniree ɗum, ko e huunde yiɗaande jeyaa, nde wonnoo ko huunde nde ngannduɗaa ene barkinoree. Ma walla comci makko ɗi o golliri e geɗe moƴƴe, e geɗe dewe Allah, walla ko nanndi heen taw ko daneeji, ene yiɗaa nde o hasnirtee ɗum. So alaa noon, on sahaa kadi haa jooni o soodanee bagi daneejo. E ɗum watti 12. So tawii noon ko to kasanke maayɗo foti yaltude. Kasanke maayɗo ine yalta so tawii maayɗo accii jawdi. E jawdi makko so ene heddi, kasanke o ko heen yaltata. E hade makko roneede walla ko nanndi heen, kasanke o ine yaltinee heen. E so tawii noon jawdi makko ndi, sariya ina haala koko waɗa garanti. Wonto waɗa, wonto jukna, koko waɗa jukunde, jukunde woni garanti. Wonto to tottuno ɗum, mo tottuno yo jaggu, woodi ko ƴette joomum. Hankadi ittetaake e muɗum. Kasanke o ittetaake toon. Eyi. Sabu juknaaɗo o, kanko ardi e gaagaa kasanke o. So tawii maayɗo o alaa ko acci haydara, coggu kasanke. On sahaa kasanke o, ko mo ngannduɗaa ko on nafqatnoo maayɗo o, guurnatnooɗo mo, baɗɗinooɗo mo, no nafaqe maayɗo o waɗɗino e dow muɗum o, wayno e jiidigal, ko on waɗɗi nde soodata kasanke o. Wayno baaba, eyi, baaba o nan ɗoon wonande ɓiyum tokooso, mo waawaa faggaade taw, walla ɓiɗɗo o hellifaa mawɗi, mawni kono waawaa faggaade. Eyi, on ko baaba o waɗɗi yo yaltin kasanke o. Walla ɓiɗɗo, ɓiyiiko nan ɗoon, maayɗo o ne acci ɓiɗɗo, kono noon kanko maayɗo o ko baasɗo. Woni jinnaaɓe ɗiɗo. So tawii eɓe mbaasi, waɗɗi ko ɓiɗɗo, ɓiyiiɓe nde nafqata ɓe. Eyi, so tawii on ne waawi, ɓiɗɗo o ne waawi, jinnaaɓe ma ne mbaasi, ene waɗɗi ma nde nafqata ɓe. Ko hono noon jinnaaɗo ma so maayi, aan o ɓiɗɗo o, ɓay jinnaaɗo o accaani jawdi, ko aan o waɗɗi nde coodata kasanke jinnaaɗo ma o. Eyi, ko noon kasanke waɗɗaaki e gorko. Debbo so maayi, kasanke waɗɗaaki e joom galle makko. Nafaqe maɓɓe taƴi hankadi gasi. Eyi, so tawii ko bannge jiidigal haa jooni ne jokki, kono noon bannge desondiral, gorko ne loota debbo mum maayɗo, kono noon kasanke debbo o waɗɗaaki e gorko o. Hay so tawii gorko o ne alɗi, e debbo o alɗaani, waɗɗaaki. Eyi, hono noon kadi gorko so maayi, debbo makko ne alɗi, kasanke o waɗɗaaki e debbo o. Eyi, on sahaa kasanke o so tawii ko nii yaari, waɗɗa, debbo o maayi, ko o accaani, walla gorko maayi, o accaani jawdi, o accaani kadi mo ngannduɗaa ine nafqa mo, hankadi holto ma jawdi ndi yaltata? Yaltata ko e baytul maali. Baytul maali woni kees juulɓe o. Kees juulɓe o ko heen yaltata. Eyi, Hay so tawi koye leegal ngal, en ngala kees, hono kees julɓe, hono no gure ɗe mbaɗiri ni, wayno Madina Gunaas en walla ko nandi hen. Wayno jama o, ko ɓe njeloto eɓe mofta ɗon ko pour liggey jama o walla ko nandi hen. Jama leegal ngal, yimɓe leegal ngal ine nafqa hen. Oɗon kees, maayɗo addama e morgue he, ala mo ine nafqa. Koye kees jama he ɓe gittata, ɓe conna mo kasanke. Aha. Ɓay ala mo ine yaltina, ko hen ittete. Eyi, so tawi no eɓe jogii baytul maal maɓɓe, hankadi ɓe gittat e baytul maali he. Eyi. So tawi noon baytul maali kadi heɓaaki, jama o ala kees, masalan, walla ɓe ngala jama ko nandi hen. Hankadi waɗɗi ko julɓe tawaɓe to maayi ɗo, ɓe julɓe wonɓe ɗon ɓe, ko kamɓe mbaɗɗi yo mbaɗ cotisé, ɓe cooda kasanke o. Aha. Hankadi wona fardul kifaya, farilla kejgol e dow maɓɓe. So tawi yoga hen coodi kasanke o, kasanke o jippima e heddiɓe ɓe. So tawi noon hay goto soodani, hankadi kamɓe fof ɓe keeɓi bakkat. Aha. Eyi, hankadi wonti farilla kejgol. Eyi, ko ɗeɗo geɗe woni ko fati e kasanke o. Joni noon en jokkan kaalen ko fati e julde maayɗo. En kaali lorgol ngol, en kaali hasnude nde, joni kaalen ko fati e julde nde. So tawi ko looɗo julde maayɗo, ko waɗi ko jokli joyi, waɗi farillaji joyi. Gadiɗo jogɗo aninu ndu woni anniyade. Nde gannitoɗa julde maayɗo. Eyi. Kono ɗo annitako ko maayde gorko walla maayɗo debbo, ala. To bangge wonde mo gorko walla debbo, ko to bangge du'a o, walla to almami darorto. Ɗum ma en kaali hen. Kono wa amma anniyo, anniyto tan julde maayɗo. Ko ɗimmo o woni kabbirali nayi. Eyi. Anniya e kabbirali nayi. Maayɗo sene juule e kabbirali nayi habbirte. So tawi on kabbiri kabbirandu nayo ɓiiru, almami du'i, on foti silminde, o ɓeydi habbirandu joyi ɓiiru, on paɗatamo, hankadi on silminat. Ayi, so tawi ko juulu farilla wonno, almami ɓeydi darde joyi ɓiire, onon on silminta, on cubhinanmo, joɗɗon. So artoyi, so silmini, silminon e silminago makko. Eyi, cujon ba'da salam. Kono noon, julde maayɗo on paɗata almami. So almami ɓeydi kabbirano joyi ɓiiru ne jokki, o sikki ko nayi ɓiiru walla ko nandi hen, ko wawno wonde fof, onon on silminat, on paɗata almami. Eyi, hankadi juulu ngu selli. So tawi kanko tewi walla o yejjit kanko almami o. Aha. Wonɓe caggal ɓe yo celmin. Eyi. So tawi o usti, o habbiri nayi tan, o silmini. O habbiri tati. O habbirani habbiraɗo nayi ɓiiru, o silmini kanko almami o. Hankadi on cubhinanmo. Eyi. So habbiri nayi ɓiiru, hankadi kabbiron wondude e makko. So silmini, cilminon, juulu ngu selli. Aha. So tawi noon, ha joni o jaɓani artude hen, o haaɗi ɗon, onon kabbire nayi ɓiiru. Eyi, ndu oɗon caggal muɗum cilminon. Eyi. Wiyama so almami waɗiri ni, habbiri tati tan, on noddi, on cuɓinimo, o sali, ɗo juulu ngu bonat. Eyi. Bonan e makko, bonan e moɗon, hankadi on jultat. Aha. Wiyama kadi, kabbire nayi ɓiiru tan, onon jokkon, so gayni cilminon, juulu mon selli. Jogdu tata ɓiiru ndu woni du'ade, du'anade maayɗo o. E hakkunde kabbirali ɗi. Eyi. Du'a o, hay so tawi ko "Allahumma aghfir lahu", so tawi ko gorko. Debbo, "Allahumma aghfir laha." Eyi. Hay so ko ni woni, "Ya an Allah, yurmo mo, yaafo mo." Eyi. Walla, "Allahumma aghfir lahu warhamhu." Ya an Allah, aghfir lahu, yaafo mo, bakkatuji makko, warhamhu, jurmoɗa mo. Aha. So tawi ko gorko. So tawi ko debbo kadi, "Aghfir laha warhamha." Eyi. Sa wawa, kala e pular. Ne newi ha maayi, julde maayɗo ko du'aade tan. Eyi, sa wawa e arabo, kala e pular o, ina sella. Eyi. Hakkunde kabbirali, kala hakkunde habbirano e habbirano a du'oto hen. Eyi. Habbirano nayi ɓiiru ndu, ene yiɗa nde du'otoɗa hoore ma, du'onoɗa maayɗo, du'onoɗa julɓe fof. Eyi. Eyi. So tawi noon du'aaka, caggal kala habbirano, maayɗo o juulama, kono almami o andano walla ko nandi hen, walla kamɓe ɓe du'aaki kala hakkunde habbirano, eɓe gayni wiya du'ete, ɓe mbi kamɓe ɓe du'aaki, hankkadi ɓe pilloto juulu ngu. Sabu du'aade nde ko jogdu e hen. Du'a, julde maayɗo yiɗa hen tan ko du'a, ko du'a o woni mujib julde o, sabu juulu ngu, o woni koye tefanede, o woni koye ñaganede Allah nde yurmotomo, yaafomo. Wadde du'a o so accama hankkadi, njuulu ngu fillete. So tawi o ubbaaka taw. Eyi. So tawi noon o ubbaama, hankadi njuulu ngu filletaake. Eyi. So tawi noon kadi ɓe njuuli e makko ko kabbiraali tati ɓe mbaɗi e teyde, walla ɓe njejjit, hankadi eɓe njuulto njuulu ngu. So tawi noon hoddiraama o ubbaama, walla jamaanu o juuti, ubbaama haa juuti, hankadi filletaake. Aha. Ko hono noon kadi joglu nayi ɓiiru woni silminaangu. Eyi, salminde ko jogdu e njuulu maayɗo. Eyi, silminaangu noon ko wooturu, te kadi almaami feññinan ndu seese, haa yimɓe ɓe nana. Aha. Ene yiɗa kala mo wona almaami nde suurata salminaangu, salmina les, e wasa feññinde ɗum dow. Ko hono noon kadi joglu joyi ɓiiru woni daranaade njuulu ngu. Aha. Kala kattanɗo, sene juula maayɗo, o daro haa njuulu ngu gasa. Koye joglu jeyaa heen. Aha. Eyi, so tawi noon neɗɗo daɗaama heen, o ari o tawi eɓe njuula, o tawi almaami habbiri haa ne du'o haa woɗɗoyi, hankadi o habbirta kanko, o daroto o fada. Eyi. So almaami habbira gonngol, so habbiri gonngol, o yaada, o habbira, o yaada heen. Eyi. O habbirta tawo juulooɓe ɓe ene du'o, ene cohliri du'a o, kanko omo habbira, omo wiya Allahu Akbar, ala. Eyi. Kono noon so o habbiri haa jooni kadi, e selli, kono noon ngun habbiraandu o limtataandu. O tawi habbiraama haa ne du'e haa woɗɗoyi, so o habbiri ɗoon yo anndu o daɗaama. Habbiraandu wooturu. Eyi, ɓuri moƴƴude nde o fadata haa almaami habbira wondu yeeso makko taw omo dari, o habbira o rewa heen. Kono noon so o waɗaani ɗum kadi, o tawi almaami habbiriino gila naane ne du'o, hade habbirde gonngol o kadi o naati e njuulu he, o habbiri kadi o rewi heen. Njuulu makko ina sella, kono noon yo anndu omo rewe habbiraandu. Eyi, kañum reweede heen wona ɓay alaa nanngal koppi. So almaami habbiri tan haa naatani du'aaw, tan hankadi puɗɗiɗa arde, anndu a daɗaama habbiraandu wooturu. Eyi. Ko hono noon kadi daɗaaɗo o, omo du'o, so almaami silmini. Eyi, almaami silmini, kanko omo daɗa kabbiraali ɗiɗi. O daroto, o jokka, omo habbira. Eyi. Omo habbira, omo du'o kadi. Eyi, hay so tawi goski nawaama. Eyi, o wiyata tan omo habbira go'o, ɗiɗi, tati, o rewondira ko rewete e kabbiraali ko alaa. O habbiran, o du'o, hay so ko Allahumma ighfir lahu warhamhu. O habbira gonngol kadi, o du'o, o habbira gonngol, o du'o. Hay so tawi goski nawaama. Won wiyooɓe noon so goski nan ɗoon, so goski nawaama, o habbiran tan, o yawna, o habbira, o yaha, alaa. Ko lolli ko, hay so goski nawaama, o jokkat. Ɓay nde o fuɗɗoto njuulu ngu, goski nan ɗon. O anniyiima ko juulde goski ki, hay so goski nawaama, hankadi o jokkitat, omo du'o, kala nde o habbiri, o du'o hakkunde he. Aha. Eyi. So tawi noon ko geɗe jiɗaaɗe e njuulu maayɗo, woni ɓamtude juuɗe muɗum ɗiɗi haa tolno to balabe muɗum ma walla noppi muɗum. Aha. Saanga nde o habbirta habbiraandu adiindu ndu tan. Eyi, ɗo kadi kaalen, ɗo kadi kaalten, kaalten, kaalten. Honno mbaɗirannoɗen ɗum? Juulde maayɗo ko habbiraandu adiindu ndu tan juuɗe cuutete. Hono njuulu juulde iidi ni, juulde koorka e juulde taaske. Kabbiraali keddiiɗi ɗi fof, a wiyan Allahu Akbar tan, kono noon a suutata juuɗe ma. Aha. Habbiraandu adiindu ndu tan cuutata juuɗe ma. Aha. Ko hono noon kadi ene jeyaa e geɗe jiɗaaɗe e juulu maayɗo, fuɗɗoraade yettude Allah. Eyi, njetta Allah, juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Eyi, so tawi ko Fatiha njannguɗa, walla a wi alhamdulillahi tan, eyi, juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, oɗa, on saha puɗɗoɗa rewnude heen duwaaw. Eyi. Eyi. Eyi, sa welaama kadi mbiya, "Alhamdulillahi allazi amata wa ahya." Eyi. "Walhamdulillahi allazi yuhyi al-mawta wa huwa ala kulli shay'in qadir." Eyi. "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid." On saha puɗɗoɗa du'anaade maayɗo. Eyi. Ene yiɗa kadi du'a o Abi Hurayrata o. Eyi. Woni, "Allahumma innahu abduka wa ibni abdika wa ibni amatika. Kana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allahumma anta a'lamu bihi. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatujawiz an sayyi'atihi." Eyi. "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu." Eyi. So tawi ko debbo mbiya, "Allahumma innaha amatuka wa bintu abdika wa bintu amatika." Eyi. "Kanat tashhadu an la ilaha illa anta wa anna Muhammadan abduka wa rasuluk." Eyi, so tawi ko debbo, mbaɗa damir o, damir debbo, aha. Eyi. Du'a fof ko du'a, du'a o tan, Allahumma, ya an Allah, innahu, oɗo dey, momin juulata ɗo, abduka, ko maccuɗo ma. Wabnu abdika, ko ɓi maccuɗo ma. Eyi. Wabni amatika, ko ɓi korɗo ma. Kana, oɗo de laatinoma, yashhadu, ine seedo, an la ilaha illa anta, wonde deweteɗo ala so wona an. Wahdaka, an o goto, la sharika laka, dendidiɗo alanama e laamu ma e jeyal ma. Wa ashhadu, wa anna Muhammadan, o laatinoma kadi omo seedo wonde Muhammad, abduka, ko maccuɗo ma, wa rasuluka, ko nelaɗo ma. Eyi, anta alam bihi, an o de ɓuri andude alhaali makko an Allah. Allahumma, ya an Allah, in kana, wadde so tawi laatima, o laatima kanko maayɗo o muhsinan, ko moƴƴinɗo golle makko, ko golluɗo ko moƴƴi, fazid, ɓeydu, fi ihsanihi, e golle, geɗe, e golle makko moƴƴi. Wa in kana, so laatima masi'an, ko bonnuɗo golle, fatu jawis, ɗurno, maskoɗa, jaafoɗa, an seyyi'ati, ga bonandeji makko. Eyi. Ko ni du'ortoɗa. Ya Allahumma, ya an Allah, la tahrimna ajrahu, wala, wata haɗ amen jobdi makko, e baraji makko. Wala taftinna, wata findin amen ba'dahu, caggal makko. Wata adan amen fitina walla ko nandi hen. Eyi. Ko ni. Kadi, siiga goɗɗo kadi ne ari no ɓuri juutde. Eyi, wayno akrim nuzul, Allahumma innahu qad nazala bika. Oɗo de jippima, ari ne ene jippima. Fa anta khayrun munzilin, an ɓuri moƴƴude e jippinoɓe hoɓɓe. Aha. Fa akrim nuzulahu, ya teddin jipporgal makko. Ya jaɓɓoro mo toon teddungal. Aha. O wassi madkhalahu, ya yaajnu naatirgal makko. Eyi. Allahumma, ya an Allah, ighsil, haɗa yaahu. Lootir bakkatuuji makko ɗi bil maa'i, e ndiyam, wa salji, e galas. Eyi. O e nees, wal barad, e galas ha jooni. Nde wonno bakkat ene lootire leepte. Eyi, ene lootire paawngal, ene lootire geɗe nanduɗe hen. Ɗum waɗi wi, Allahumma ya Allah, ighsil, haɗa yaahu. Lootir goofi makko ɗi bil maa'i, e ndiyam. Eyi. Wa salji, e nees, wal barad, e galas walla e ɓuuɓol. Eyi. Wono noon, abdilhu daran khayra min daarihi, ya an Allah. O acci ga galle makko, ari to ma. Abdilhu, wossitina mo. Daran galle khayra min daarihi, ɓurɗo moƴƴude galle makko mo acci ga e aduna o. Aha. Eyi, wa ahlan, wossitana mo. Koreji khayru, ɓurɓe moƴƴude min ahlihi, e koreji makko ɗi o acci ga ɗi. Aha. So tawi ko gorko mbiya wa zawjan, e cuddiɗo kadi khayra min zawjihi, ɓurɗo moƴƴude e cuddiɗo makko mo acci ga o. So tawi debbo noon wiyetake noon, debbo nde wonno wiyama gorko makko gonnoɗo mo wonduno e aduna ga, on wonata gorko makko janngo to laakara kadi. Aha, eyi. Ko hono noon kadi ene jeeya e geɗe jiɗaɗe e julde mayɗo, suudde du'a o, wasde du'ade dow. Aha. Ko hono noon kadi almami o nde daroto, so tawi ko gorko maayi, o daro hakkunde gorko he, hakkunde, so on lelnama, hoore nde heeda ñaamo, o daro hakkunde on teru, eyi, o huccitay dadorde on. So tawi ko debbo noon, o daro tolne, tolno balaɓe debbo o. Eyi. Koye geɗe jiɗaɗe hen jeeya. Aha. Eyi. Eyi, ko hono noon, eyi, ko ɗeɗo geɗe woni geɗe jiɗaɗe e julde mayɗo. Eyi. So tawino ko ɓurɗo hande e julde mayɗo o, so maayi, woni mo wasino o yo julmo. So tawi won mo wasino yo julmo, on ɓuri hande nde juulata mo. So tawi noon ala mo wasino, wuro ngo ine waɗi khalifa, wayno Madina Gounass en no wayni, ceerno woni toon, ceerno ɓuri hande e julde mo, woni khalifa. So tawi noon kadi koye leegale ha joni, almami jama o, eyi, walla ceerno leegal ngal ɓuri hande nde juulata mo, aha, eyi. So tawi heɓaki ha joni, ɓurɗo ɓallade to bangge gorol makko, eyi, nde juulata mo, eyi. Ɓiɗɗo ine ardine, nde juulata baba makko, eyi, so heɓaki baba ardo, so baba heɓaki mawniraɗo gorko walla miñiraɗo gorko ardo. So heɓaki ɓi miñiraɗo gorko walla mawniraɗo gorko, so heɓaki kadi mamiraɗo gorko, eyi, walla bappañ, woni babiraɗo tokoso, walla ɓiyum, eyi, ha joni. Ine ardine kadi mo jiidi yumma e baba e gaga mo jiidi baba, eyi. Kono ɗeɗo geɗe fof geɗe jiɗaɗe tan, kala bawɗo julde mo hen kadi ine sella, aha. Eyi. So tawi noon ko rewɓe meɓe goni ɗo, kamɓe juulata mayɗo, worɓe ngala ɗon, ɓe garan tan ɓe juula duñande wotere. Kono noon, ɓe juulata ko afzasan, ko goto goto. Ala almami woɓɓe ɓe ne ndewa hen, ala. Goto fof alan juula, kañum tan, so gayni yaha. Eyi. Goto goto juulata mo. Eyi. Hono Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no juulirano ni, goto goto, afzasan. Eyi, so tawi noon geɗe jiɗaɗe e ko fati e mayɗo, neɗɗo so maayi, aha. So ɓe moftoyamo, ɓe njaara koyɗe, ɓe mbasa waɗɗade. Eyi. Hono noon kadi ene yiɗa nde ɓe ngardoto goski ki. Ɓe mbasa o rewde caggal goski no hewɓe mbaɗata ni, ala, ɓe ngardo. Ɓe ngado goski ki to ngaska ka to, ɓe keeda yeeso goski ki heeda caggal nde ara. Aha. Kono noon kadi so ɓe njaha, ɓe ɓamta pele. Aha. Eyi. Ɓe ɓamta pele maɓɓe. Eyi. Ɓe njaawno, kono noon tawde wonde e neɗɗaagal, wonde deejere. Eyi. Waɗɗiiɓe ɓe ene yiɗa ɓeen keeɗa caggal. So tawi won jolɓe e oto walla mbaɗɗi e pucci walla ko nanndi heen, ɓeen keeɗa caggal, caggal. Eyi, caggal maayɗo. Eyi. Eyi. Ko hono noon kadi so tawi ko maayɗo debbo ene yiɗa nde o waɗete ko wayno kees walla wudere tekkunde walla darab walla ko nanndi heen fawe e dow makko kadi. Taw wona kasanke o tan no hasnira ni tan fawira noon e balankaar ne nawe, eyi, e goski heen e nawe, ala. Wudere tekkunde walla ko nanndi heen fawe e dow makko. Eyi. Kono noon kadi so mo mofte hankadi wudere wayno darab, e jiimne e dow makko, kanko debbo o. Eyi, so ene mofte, joom haram makko en naata, darab mawɗo jiimne e dow makko, yimɓe ɓe njagga ɗum. On saha kala mo wona joom haram makko taw yi'ata ni kasanke makko o. Eyi. Hankadi noon kadi ɓe ngona e dillinde darab o, ko muɗum ko yimɓe meɗen keewi waɗde noon, nde wonno ine wuli, tawde ko nde wuli, darab o so jiimnaama e ngaska he ni, kamɓe eɓe nder ngaska eɓe naatna mo. On saha ngaska, darab o eɓe dillina ɗum mbele wona e wifde ɓe, addana ɓe henndu way hono taafe dillinteeɗo ni. Aha. Aha. Ko hono noon kadi debbo heeda caggal, so tawi rewɓe ne njaha to maayɗo ubboytee to, ɓe keeda caggal kamɓe, walla maayɗo sene nawe, ɓe keeda caggal kamɓe, caggal worɓe ɓe. Eyi. E ko hono noon kadi ene yiɗa waɗde ngaska lahdi. Lahdi woni ngaska ase haa mawna. Eyi, ɗum noon ko so tawi leydi ne tiiɗi, so tawi wona ceenal hono Dakar en gaani. Ngaska ase haa mawna seeɗa, haa yaaja seeɗa. On saha aluwal bannge funnaange, bannge yeeso, ngaska ka toon ase fodde makko to maayɗo o ina heƴa. Eyi. On saha maayɗo o naanne ɗoon, o ɗakke e ɓalal yeeso ngal. So naannaama heen haa gasi, caggal makko leydi juurte heen. Eyi. Ngaska ase haa yaaja, ɓalal bannge yeeso, bannge funnaange, les les o ase. Aafte to ngannduɗaa omo heƴa toon. So naannaama haw takkaama nder toon, on saha leydi juurte e ngaska mawka. Ɗum ɗo woni ngaska lahdi. Ɗum ɗo, kaa ɗo ngaska ɓuri yiɗeede so tawi leydi ene tiiɗi. Eyi. Banndiraaɓe, ne wayno ko joginɗen hojomaaji gasi. Wadde en kaaɗan ɗo, inchallah, so Allah addoyi en e ñalawma aljuma paaɗo, so Allah jaɓi, so Allah tawni en, jokken haa jooni ko faati e ubbude maayɗo. Wonno konngol yewtere meɗen Konngol L'Islam ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV. Eɗen njaaranno to bannge caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng, e to bannge montage musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.